to leydi Cameroun seedeɓe capanɗe tato e nayo keɗama e ñawore jayndiyanke biyeteɗo Martinez Zogo hanki altine o mayɗo guila e fuɗɗode hitande ujunaje ɗiɗi nogas e tati ñawore makko jokki hankin gueɗe kese goɗɗe du yitama e muɗum e ndeɗo ñawore colonel Pierre Outulu heɗama kanko ardino tefore aranere nden ma en garti oɗo kabaru to Mali ñawoji ɗiɗi certude waɗama hankin altine Adama Diarra lollirɗo benlo cerveau fawama duuɓi joyyi kaso hen nayyi ɗi o uddete on jokkirano yennude laamu jayndiyanke biyeteɗo Sahana Takiwu horejo jayde 22 septembre hitande kaso hen lebbi jeegom ɗi uddete ono tumirano konngudi fewde sariya leydi e Mali to Guinée Bissau miijoji ɗi ana certi alhaali neldugol konunkoɓe Nigéria e dow yamirore CEDEAO e nder ndi leydi lundiɓe kolli leydi ndi sohlani ɓe konunkoɓe saabu CEDEAO ɗoftaki kuule renoɗe cuuɗi laamu e ɓiɓɓe leydi ndi laamu ngu kañum yirani noon laamu holli wonde golle deƴere leydi ndi ko fartange saabu Guinée Bissau ko tergal e nder nde fedde CEDEAO tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Cameroun puɗɗortoɗen ñawore alhaali wargo jayndiyankejo Martinez Zogo jokki to suudu ñayirdu konunkoɓe ndu Yaoundé hanki altine fodde yimɓe capantato e tato seede en keɗama hay jaabugol labtugol heɓaka e mabɓe capanɗe tato e naya ɓiijo seede keɗaɗo ko colonel Jean Pierre Outulu gardiɗo tefore adine nde woodi du kabaruji ɗi o yaltini kanko oɗo colonel gonɗo hannden commandant diwal dande maayo ngal nde ñawore hanki altine gueɗe kese alhaali ngo wargo waɗi keɗoɗen Mariam Mumini Kenya tatabre lewru jeetatabru ndu colonel Pierre Outulu dari ha saare kiita digam jamdi 10 fajjira ha ɓaawo e shayi oɗo jaaba ɗamɗe daraniɓe haqqe wulliɓe be wullaɓe fuu kadi ardiɗo witto arano o andini tumaɓe ɗuɗɓe andinimo ko sali bana lieutenant colonel Justin Danwe mo andinimo kañum ardani kuuɗe horol wiftol be yangitol Martinez Zogo dow umrore Amogu Belinga ha aran guidal maako be Amogu Belinga on man hokkimo million 2 to ha guidal ɗiɗaɓal bo o hokkimo boro 500 kadi daraniɓe tumiɓe seyori haalaji colonel Outulu ɓe wi inde warɓe Martinez Zogo ɓadi wangugo amma bo daraniɓe haqqe tumaɓe kam suni ɓe holli kultorol kadi ɓe sali no colonel Outulu wangina haalaji goɗɗi ban no commando en yangitiri Martinez Zogo ɓe wi haalaji ɗi wonai nder ɗereji kiita daraniɗo tumaɗo Maxime Koyko ardiɗo no saare DGRE holli seyo mum ngam seedetowo o hollay aybe mo o darani kadi hande ha aran zura colonel Outulu lortan ha saare kiita ngam o hokka jawabuji goɗɗi. Mariam Mumini Yaoundé RFI to Mali ñawoji ɗiɗi certuɗe gaɗama to suudu ñawirdu Bamako hanki Adama Diarra andiraɗo benlo cerveau fawama duuɓi joyyi kaso duuɓi nayyi ɗi o leloto hen hitande ko sursi o uddetake e kaso e suudu kaso ñawore wonde nde woni nde o jayndiyanke Sahana Takiwu horejo journal du 22 septembre fawama hitande kaso hen lebbi jeegom o uddete